ملتقى قراء بني فلات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الإمام الشاطبي رحمه الله: وما بدؤه حرف التهجي فآية لكوف سوى ذيرا وطاسين والوتر، وما تأتي آيات الطوال وغيرها على قصر إلا لما جاء مع قصر، ولكن بعوث البحث لا فل حدها على حدها تعلو البشائر بالنصر. وقد ألفت في الآي كتب وإنني لما ألف الفضل بن شاذان مستقري، روى عن أبي والذماري وعاصم مع ابن يسار ما احتبوه على يسري، وما لابن عيسى ساقه في كتابه، وعنه روى الكوفي وفي الكل أستبري، ولكنني لم أسر إلا مظاهرا بجمع ابن عمار وجمع أبي عمري، عسى جمعه في الله يصفو ونفعه يعم برحماه فيشفي من الضر، على الله فيه عمدتي وتوكلي ومنه غياثي وهو حسبي مدى الدهر. الحمد لله. إذن جاءت الله تبارك وتعالى إذن جولا إن لا دميدا محمد صلى الله عليه وسلم. إذن جيدي جوكد درس ميدن درس جويبو شرح ناظمة الزهر للإمام الشاطبي. إذن جوكدو كانو إذن إن دارينوما درس ميدن بنو دو بينو: وما تأتي آيات الطوال وغيرها على قصر إلا لما جاء مع قصر. الإمام الشاطبي درس ميدن بنو دو يهنوكو وند الآي توقيفي firti wana hunde nde ijtihad ene wawi nadde e muɗum. Ayeje ɗe jogiɗen no ɗe ngori e qur'ana ni, no ɗe ngori e defte meɗen ɗe jogiɗen ɗi, firti ko hunde heɓande e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko tawqifi, wana hunde nde sahabaɓe walla tabi'ina walla anduɓe jooɗi miiji pewji, ala ko hunde heɓande e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O hokki men dalillaji limtinɗi, o hokki men ma won kon ma kone wona dalillaji nayi. Kala hen dalil ene tindina wonde al ayu ko hunde tawqifi, wona hunde heɓande an tariqi l'ijtihad e tinnare woni ko heɓni yimɓe ɗeɗo ayeje, ala ko nelaɗo woni biɗo ni. Joni noon dalil gadano e yeeso ikhtisar, o wi wonde ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e yeeso ikhtisar no kalin ɗen nelaɗo ene limtanannoɓe ayeje ɗe. So tawi ene juula wona e fibde peɗeli muɗum kala to yetti e aye, wona e fibde peɗeli muɗum. O haali kadi yoga e cimoje goɗɗe, o haali ayeje muɗum no foti: min alqur'ani suratun 30 aya shafa'at li rajulin hatta dakhala aljanna wa hiya tabaraka alladhi. Koni kadi ayatul kursi, ayaje hadiseje ngari hen. Koni kadi wonde o janginanannoɓe ko par ayeje joyi, woɓɓe nen toon ko par ayeje 10. Ɗum ɗo fof ko e dalillaji ɗi ene tindina wonde al ayu ko hunde tawqifi. O wi tengtini nde ɗo ñawore kadi ɗum woni dalil ɗimmo. Dalil ɗimmo on o wi ko ayeje nandoji kewɗi nen toon e ayeje, kono noon mbaɗaka aye. Ɗum ko woni ko wiyete ashibhul matruk. Nokkuji kewɗi nen toon e qur'ana ene nande aye, kono noon waɗaka aye. O wi ɗum ɗo ene tindin wonde al ayu tawqifi. Ngati soko ijtihad wonno, kala nokku nanduɗo e aye ene foti waɗede aye. Eyi ɗum woni ko wi: wa akkadahu ashbahu ayin kathiratin wa laysa laha fi uzmati al-addi min dhikri. O wi kadi wonde ene jeeya e dalillaji makko e hujjaji makko: addu alladhi yanha wa lashqa wa man tagha wa amman tawalla. O wi ɗiɗo nokkuji kadi goɗɗi nen toon e nder qur'an a tawan haala ka ene haɓɓodiri, ene jokkodiri ha no feewi, kono noon waɗama aye. Haala timmani, kono noon waɗama aye. idan firti e lew yiɗi wiide meɗen ene wodi nokkuji kewɗi e qur'ana haala timmi ene nandi e aya waɗaka aya
e nokkuji goɗɗi nen toon haala timmani nandani e aya fotani wonde aya kono waɗama aya idan ɗum ɗo tindinta wonde ko hada tawqifi eyyi ɗum ɗo ko dalil tataɓo eyyi o addi kadi dalil nayaɓo walla oɗo watata hono no dalil ɗimmo walla tataɓo o wi dalil tataɓo kadi ko timoje puɗɗoriɗe harfu tahajji timoje puɗɗoriɗe karfeje limto ɗeɗo kadi ko aya wonande kuufa alif lam mim taha yasin kala simode fuɗɗorinde karfeje limto ɗum ko aya wonande kuufanaɓe idan ɗum ɗo ene tindini wonde al ayu tawqifi o addani men kadi dalil goɗɗo o wi wonde wama ta'ti ayatu tiwali wa ghayriha ala qisarin illa lima jaa ma qasri o wi ayeje timoje juɗɗe walla timoje daɓɓe mbawa arde ene ngari e kelima goto tan heɓe tawa ko aya foti koye timoje juɗɗe walla koye timoje daɓɓe ɗum ɗo wawa gasde wawa wonde so wona taw ko nas garɗo ene sura e sama ko sama tan woni ko wawi dunje yimɓe e fiɓde wonde oɗo kelima ko aya so wona ɗum hay goto wawa wiide wadduha tan ko aya wal fajri ko aya walla alif lam mim ko aya hamim ko aya ayn sin qaf ko aya idan ɗum ɗo wawa gasde so wona taw ko nas woni ko ari nasu o ene suri e sama firti ko hunde nanande e sahabaɓe nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam idan ɗum ɗo woni darsu meɗen ɓenni ɗo o wi noon hande walakin bu'uthul bahthi la fulla hadduha ala haddiha ta'alu al-bashairu bin nasri o wi walakin kono bu'uthul bahthi konuli al bahthi witto la fulla hadduha la fulla woto hel woto mettu hadduha piruɗe ɗe elle o yiɗi wiide ɗo joni konu jahowo udditoyde jahowo haɓoyede konu o labudde jogo jogi tarameje labudde jogo silameje muɗum e gawe muɗum ko hunde nde ganduɗa ene haɓtoro ɗum woni bu'uthu jam'u ba'thin wal ba'thu huwa al jayshu eɗen gandi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde ari madina ene nelanno al bu'uth was saraya yoga e dente o rendina ɗumen o wiya ɓeɗo yoɓe jaa ɓe bittoya seraji madina ɓe bangeji madina woto tawa anɓe ene kablana madina naɓe ene jiiɗi yande muɗumen nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam da'iman kana yursilu al bu'utha was saraya idan al bu'uthu jam'u ba'thin wal ba'thu way tan kono jeyshini idan al imamu shatibi ndew haalani meɗen wonde al ayu tawqifi o waɗi istidrak o yi kono bu'uthu konuli al bahthi witto konuli ɗi noon o waddata ɗo ko miijoji anduɓe seremɓe mawɓe miijoji maɓɓe witto miijoji ɗi goni konuli ɗi al bahthi woni witto la fulla hadduha oɗo ko jumla mu'tarida elle ko du'a utan wonande ɗiɗo miijoji seremɓe o wi bu'uthul bahthi konuli witto konuli ɗi mbiɗan ko miijoji witto elle seremɓe ɓe miijoji maɓɓe ɗiɓe jogi ɗiɓe gollinta e wittude e famde ay o wi ɗiɗo konuli ɗi ganduɗa ko miijoji albahthi witto la fulla hadduha woto allah hel woto allah mettin piiruɗe majje firti mbelameje maɓɓe eyi mbiɗen wonde jeysu o duwanima ɗum oɗo du'a o wonde woto jomiraɗo subhanahu wa ta'ala hel jogi tarameje maɓɓe firti yo allah newnanɓe e folde naam ɗum ɗo woni ko yiɗi wiide ɗo mbiɗen o nandini ɗo miijoji seremɓe mawɓe anduɓe ɓe miijoji maɓɓe ɗi o nandini ɗum ko e honono konuli ɗi ganduɗa ene jogii silameje muɗumen ene jeehi haɓoyede ɓeɗe anduɓe kadi miijoji maɓɓe ɗi mbayi tan kono konuni joni noon koɓe bittata ko o ñagani ɗum o ñaganiɓe allah o wi wonde woto allah hel woto allah tunnin woto allah hel mbelameje silameje maɓɓe ɗe bal
yo hawridinɓe e soppude añɓe ha o waɗana ɓe polgu. Idan ɗum woni ko al imamu Shatibi yiɗi wiide ɗo, o wi noon ala haddiha ko e mbelameje oɗo mbelameje silameje oɗo ɗiɗo konuli ko e majje ta'alu woni ko towata albashairu mbeɗo weltoji bin nasri e polgu. idan holko al imamu Shatibi wi ɗo, o wi wonde la walakin bu'uthul bahthi ede bibo je beytol ngol ene fiɓi eɗen jiɗi laɓɓinde ɗum ha laaɓa. O wi bu'uthu konuli al bahthi witto la fulla hadduha, woto Allah tampin piiruɗe ɗe, woto Allah hel piiruɗe maɓɓe kamɓe oɗo ɗiɗo konuli, piiruɗe maɓɓe silameje maɓɓe gawe maɓɓe, woto Allah hel ɗum so ɓe kawri e anɗe. ɗum ɗo noon ko du'a wonande konu o. joni noon konu o mbiɗen ko miijoji anduɓe woni ko fanditi ɗo, miijoji anduɓe ɗi wadde woni ko duwana ɗo, woto Allah tampinɗi, bal yo Allah hawridinde e famde e yaltinde geɗe cuuɗiɗe e ilmul ayi. o wi ala haddiha, gati ala haddiha ko e mbelameje jogitarameje ɗe oɗo ɗiɗo konuli ta'alu woni ko feeñata, woni ko towata albashairu mbeɗo weltoji bin nasri e ballal. o wi gati ko e ɗeɗo kaɓirɗe ɗe ɓe jogi ɗe o ñaagui Allah, woto Allah mettinɗe, woto Allah lohnuɗe ko e dow ɗeɗo mbelameje ɗeɗo silameje ɗe ganduɗa o ñaganima ɗum Allah, ko e dow ɗeɗo woni ko towata albashairu mbeɗo weltoji bin nasri e polgu. ɗon ɗo eɓe jogui silameje maɓɓe e gawe maɓɓe ene heddi welde, ko e ɗeɗo silameje e ɗeɗo woni ko feeñata holɗum albashairu mbeɗo weltoji bin nasri wonde ɓe pooli. holko fandi ɗo? o fandi e ngol ɗo beytol wonde ilmul ayi kulluhu tawqifi, kulluhu tawqifi. kono noon hada laysa fi jami'i juz'iyatihi, wona wonde kala aye garɗo e qur'ana mbiyen ɗo nelaɗo wi ɗo ko aye, dewɗo hen o ɗo ko aye, ni tan gila fatiha ha bakara ha hangadin ha akhiru nas, beele ko ni way. nelaɗo rewi kala e aye o haali ala, o wi wona noon. al ayu tawqifi. kono noon dakhala fi ba'di juz'iyatihi al ijtihadu. idan wadde kanko gandal ngal ko ngal tawqifi, haɗata yoga e juz'iyatuji nena e ayi, kañum ko tawfiqi firti ko ijtihad naati e muɗum. hono ɗum worata? ɗum woni ko yiɗi wiide ɗo ko miijoji anduɓe mawɓe, miijoji maɓɓe ɗi ganduɗa ko miijoji witto, ko yow e ɗiɗo miijoji witto woni ko feeñata polgu wonande ayeje cuuɗiɗe nokkuji ɗe ene jiɓo beela ko aye walla wona aye, beela nelaɗo wi ɗo ko aye walla wona aye, ko e dow ɗiɗo miijoji woni ko polgu heɓete. idan wadde mbiyen nokkuji ɗi nelaɗo toɗɗi wonde ko aye, wayne cimoje ɗe o wi wonde ko ayeje muɗum ko ni foti, ɗeɗo ene laaɓi. nokkuji goɗɗi kadi ɗi ganduɗa o limti, o fiɓi peɗeli makko, o limi ɗo ko aye, ɗo ko aye, ɗum ɗon kadi ene laaɓi. idan nokkuji ɗi o haalani haala muɗum, holno pamirten wonde ɗum ɗo ko tawqifi, ko ni nelaɗo wi, kanko haalani haala majji. ɓe mbi aha, gati ɗi o limti ɗi ko kañum en mbaɗa asli, kañum en woni ko mbaɗana qa'ida. ɓaɗi ɗi o wayno suratul mulki o wi ko 30 aya, suratu ayatu dayn, ayatu al-kursi, akhir suratul kahfi, akhir suratul baqara. ɗiɗo fof hadiseji kewɗe ngari ayne limta ayeje muɗum. ɗeɗo ayeje nde ƴeewa tawa wonde kanje ɗe mbaɗa asli, ɗe dokka hunde ko wiyete almushakala wal musawa, ko jogorɗen arde e darsuji meɗen garoɗi ɗi. idan ɗi mbaɗa hono no asli ni, ɗi mbaɗa hono no qa'ida ni. idan al imamu Shatibi mbiɗen ngol ɗo beytol
ngol jiiɓi seeɗa kono maw addoyi qa'idaji maw addonoye meɗen yeeso haalullaji ɗi ine peññina fandare makko oɗo mawdu باختصار كو يدي ويدة وند علم الآي كو علم توقيفي في معظمه كبوري جالاد كبوري هيود آي دي القرآن كو توقيفي ونا تنار ونا اجتهاد ونكو ناسي يمودم على كهون هباند ان الله صلى الله عليه وسلم كبوري هيود هنكو ني ina woodi hen juz'iyatuji hen nokkuji ɗi ganduɗa nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam memani ɗum haalani haala muɗum idan en mbawa wiide wonde nelaɗo rewindima kala aya gonɗo e qur'ana toɗɗima ɗum wonde ɗo ko aya ɗo wona aya ɗo ko aya ala kono ko ɓuuri hewde hen o haalaniɓe kay wonde ɗo ko aya nokkuji ɗi o haalananiɓe wonde ɗo ko aya qa'idaji goɗɗi ƴeewa ɗiɗon qa'idaji ɗi maha e haalullaji makko kanko e nokkuji kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗo toɗɗi wonde ko aya ɗo ɗiɗon nokkuji mbaɗana qa'ida walla ɗum waɗa hono no qa'ida ni kala ko heɓa tawa o haalani haala muɗum kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum qisa e nokkuji ɗi o haali haala muɗum ɗi wadde gandal ngal bil ijmal tawqifi en mbawa wiide hiya wonde ayi fof ko tawqifi fi jami'i juz'iyatihi lakinnahu tawqifiyun fi mu'dhami mahallihi wa qad dakhalahu al-ijtihadu fi ba'd mawadi'ihi wa bihadha yumkinu an yutlaqa alayhi ism aw tawqifi na'am ɗum woni ngol ɗo beytol se en paami tan no ngol lelorini inchallahu hankadin elle tarjama o newima ɗum woni walakin bu'uthul bahthi la fulla hadduha oɗo ko jumla mu'tarida haala ka timmoyta walakin bu'uthul bahthi ala haddiha ta'lu al-bashairu bin nasri ko mbiɗen fof ko tawqifi kono noon o waɗi istidrak kono ko nuuli witto o waddata ɗo ko miijoji seerenɓe miijoji bittoji ɗi ina ganda aaye ɗo ko aaye walla wona aaye ko nuuli witto ala haddiha ko e mbela meeje ɗiɗo konuuli ta'alu woni ko ɓamtoto albashairu mbeɗo weltoji bin nasri e polgu la fulla hadduha woto allah mettin piiruɗe konuuli ɗi woto allah mettin jogitarameje konuuli ɗi eyyi mbiɗen konuuli ɗi ɗo ko miijoji seerenɓe anduɓe ɓe miijoji maɓɓe ɗi woni ko nandidini e konuuli witto joni noon konu noon ene anda la budda jogo jogitam joni noon jogitarameje ɗe o ñaganiɗe allah woto allah mettinɗe bal yo allah welnuɗe ha ɗe mbawa soppude anɗe ko ni kadi wadde miijoji seerenɓe ɗi yo allah yiinuɗi yo allah udditanɗi majal no iɗi jiitira sawab haɗi kolla meɗen nokkuji ɗi ganduɗa ko cuuɗiɗi e ay nokkuji ɗi ganduɗa ko jiɓɓiɗi e ay ha mbawen folde ganden kala hunde nde ganduɗa ko ay mbawen serdude ɗum e ko wona ay hada huwa muraduhu fi hada al bayt idan ta'lun bashairu bin nasri oyi waqad ullifat fil ayi kutubun al imamu shatibi oyi wallifama e ay kutubun defte mballifama e ay wa innani min non al imamu shatibi oyi min non mustaqri wattande beytul to min mustaqri komi dewindiɗo lima allafa alfadlu ko oɗo wallifi ko abul abbas alfadlu biyeteɗo ni ibnu shadan oɗo ko wallifi ko mino al imamu shatibi ko ɗum woni ko dewindimi al imamu shatibi o wi gandal ayi defte ha kewi wallifama hen kono noon min al imamu shatibi lima allafa ko wallifi alfadlu ibnu shadana oɗo deftere makko nde o wallifi nde mustaqri ɗum woni ko ndewmi mi rawani e defte keddiɗe ɗe al imamu shatibi o laɓɓini ɗo wonde e deftere makko nde ɗo nazimatu zuhur o rewindi ko e fadl ibnu shadan oɗo ko goto e ruwat abu ja'far
القارئ غندادو إذن وإنني وقد ألفت في الآية كتب أي كتب دفتكيو وإنني كن مين نون لما ألف وإنني مين مستقري وني خبر مين نون مستقري ديوين ديمي لما ألف الفضل كوكو ولي في دم أبو العباس الفضل بن شاذان كو أون ولي في الدفتر من كوكو دوم ونيكو ديوين ديمي الفضل بن شاذان أودو روى عن أبي روى دي ولي في دفتر مكون دي روى عمن عن أبي بن كعب بنين وعند العدد المكي ينتهي إلى أبي بن كعب إذن وهبري جاء أبي بن كعب ودي العدد المكي إسناد حتى إلى أبي بن كعب والذماري وعاصم وروى أيضا الفضل بن شاذان روى عن الذماري إذن روى العدد الشامي عن يحيى الذماري في كتابه إذن كان فضل بن شاذان وهبري جاء يحيى الذماري مبين دنو هلكو هبري جاء أودو وهبري جاء أودو هو العدد الشامي وعاصم مع ابن يسار كني كدي روى وهبري دفتر ما كن كدي عن عاصم جاء عاصمون الجحدري مبين دنو وندو دي ابن يسار بيدو ديدو هبري جاء مبه العدد البصري مبين دني قدم بيدن وعد عطاء ابن اليساري كعاصم هو الجحدري في كل ما عد للبصري بيدو فوف روى وهبري جاء أبي بن كعب العدد الكوفي وروى عن الذماري العدد الشامي وروى عن عاصم الجحدري وابن يسار روى عن هؤلاء جميعا ما احتبوه كوبين دوكي وهبري غابيدو ما احتبوه كوبيدو دوكي على يسر النواري اي كوبيدو كبري غا سيرن بمودومن على يسر النواري ويدي ويدي تان كانكو الامام الشاطبي وريوي كو فضل ابن شاذان فضل ابن شاذان دفتر من دينون وي غاندا ومن كانكو فضل او هبري غا ابي بن كعب يحيى الذماري عاصم الجحدري ابن يسار بيدو فوف وهبري غا مبه محتبوه كوبي دوكي على يسر النواري اي كوبي كبري كوبي غانديني على يسر النواري ngati bedo en jogi seren be mudumen ha to sahababe wadde kobe dokki e gandal kobe kabri e gandal e neware kanko fadlu ibn shadan o jangtima dum o habri dum e der deftere makko de idan rawa al fadl ibn shadan an ubayyin العدد الكوفي العدد المكي وروى عن يحيى الذماري العدد الشامي وروى عن عاصم الجحدري مع ابن يسار العدد البصري روى عن هؤلاء جميعا ما احتبوه أي ما أعطوه من العلم على يسر النوار وما لابن عيسى ساقه روى كانكو كدي الفضل بن شاذان وبي روى ما لابن عيسى روى وهبري كدي ما كودني لابن عيسى ودو ابن عيسى كسلي وودد اذن غاندي حمزة ابن حبيب الزيات سلي وني جاغو غامكو حيث ونو في القراءات السبع راوي جمكو دي فوف خلف خلاد فوف جنجي كو سلي روى عنه خلف وخلاد الذي رواه سليم متقنا ومحصلا روى خلف عنه وخلاد الذي رواه سليم متقنا ومحصلا إذا خلف خلاد يرويان عن سليم وسليم هو الذي يروي عن حمزة ابن حبيب الزيات إذا سليم ابن عيسى الفضل بن شاذان روى في كتابه ما لابن عيسى كودنو ابن عيسى من غندو دابيته سليم وني كبرو رغا حمزة ود ابن سليم سهالام ولا حمزة هالام فوق هوند واتر إذن ما لابن عيسى كودنو ابن عيسى دون سليم ساقه
ساقه وما لابن عيسى والأنبياء وما لابن عيسى كودنو ابن عيسى دون سليم ساقه كانكو الفضل بن شاذان ساقه أسجلهم وهبريدهم في كتابه الدفتر مكو ندادو وعنه أي كو سليم كوغا سليم روى الكوفي وعنه روى الكوفي العدد الكوفي جانتا كوغا مكو كانكو ابن سليم إذن العدد الكوفي هو ما رواه ابن عيسى الذي هو سليم عن حمزة بن حبيب مع سفيان الثوري نبني مع سفيان الثوري لندوني العدد الكوفي نبني الإناني وحمزة مع سفيان قد أسنداه عن علي عن أشياخ ثقات ذوي خبر الذي رواه عن حمزة هو سليم وما لابن عيسى كودنو كدي ابن عيسى دون سليم ساقه أسجل كانكو فضل بن شاذان في كتابه الدفتر مكو دندو من دمينو الإمام الشاطبي وعنه أيكوي أودو ابن عيسى كوغا مكو روى هبر الكوفيون كوغا مكو كبرر كانكو سليم إذن ود العدد الكوفي هبرا كوغا سليم هبر الأنغا حمزة ابن حبيب الزيات سفيان الثوري وما لابن عيسى ساقه في كتابه وعنه روى الكوفي وفي الكل إذا كان بنا يبي هو بن غريدو وجنتيما أبي بن كعب يحيى الذماري عاصم ابن يسار وأديدو العدد الكوفي إذا هدي لنجوني المدني الأول والمدني الأخير وفي الكل كان بفف عدد جاغم دي astabiri ay mi rewindi ma mabbe firti mi rewi e mabbe mi suribe mi rendinibe mi rendinibe kala to goto kala jogino hunde mi rendini dum mi suri dum mi hisni dum hatta la ubqi li nafsi shubhata at-taqsir firti tan o yidi wiide wonde adaduji di fof jangtaadi to فضل بن شاذان دفتر منده فوق أدي دو وجنتي ما دون نايو هدي دو العدد المدني الأول والمدني الأخير ويبيرونن بت في الكل كم بفوق استبري مسوري بميرندني بود المدني الأول والمدني الأخير ناتي دو وينو وفي الكل استبري أما العدد الحمصي نون وجنتا كدوم غتي العدد الحمصي العدد الحمصي أرانيتو فضل ابن شاذان كان هو جانتاكي دوم دفتر مكونده ولكنني كنون كانكو الإمام الشاطبي ولكنني كنو لم أسري مين نون الإمام الشاطبي لم أسري مدواني مرجاني إلا سوناته مظاهرا كم بلنيدو مظاهرا كم بلراتو بجمعي dendingol ibni ammarin odo wa jam'i abi amrin e odo abu amr addani gandado o yidi wiide kanko rewi tanko e fadl ibn shadhan kono non fadl ibn shadhan o rewi ko e on kono non o wallinori ko defte didi rendini dum beedo andube dido dum woni ibnu ammar e abu amr addani beedo dido ko balli fi e defte mudun deedo didi ga fadl ibn shadhan ko be eggi ga fadl ibn shadhan ko e defte mabbe didi ko dum do woni ko o wallinori e rewde fadl ibn shadhan wadde o tindini wande kanko rewani e ibnu ammar o rewani abu amr deftere munde ko andande wiyete ko al bayan ko e marji deftere makko kanko deedo nazimatu zuhur kontete ko nazm wanande al bayan ibnu ammar kanni jogi ta'lif mudum en kebani andude non de wiyete kono non abu amr deftere mudum de do wiyete ko al bayan walakinni kono min lam asri o wi mi rajani mi dawani illa mi yahani ko gonmi e mudum ko e rewde e fadl ibn shadhan mi natanani dum mi ummanaki dum illa so wana taw mudaharan ko mi ballirado bi jam'i dendingol ibni ammarin odo gando wa jam'i e dendingol abi amrin ibnu ammarin ko rendini e deftere mun ko abu amrin ko rendini e deftere mudum ko dum do woni ko jaggumi deedo defte didi woni ko jaggumi ballinori mede e rewde e
ay ɗum woni ko wi walakinnani kono min lam asri mbiɗen mi roƴani mi dawani mi yahanani mi ummanaki ko gonmi e muɗum ko ɗum woni rewde Fadlu ibn Shadhan mi fayani e makko mi dawanani ɗum illa so wona tawa kay mudaharan komi balliraɗo ɗeɗo defte ɗiɗi firti kala kay nde o ummi e rendinde deftere makko ndeɗo nazimatu zuhri e jokkude hen e wallifade hen e nazmude hen andu o rewi ndi ko e Fadlu ibn Shadhan kono o wallinori ko defte ɗiɗi wonande ɓeɗo ɗiɗo ɓeɗo anduɓe ɗiɗo ɗum wiyete Ibnu Ammar e Abu Amr Addani ɗum waɗi yimɓe hankadi fof mbatti wiide tan wonde nazimatu zuhur ko nazmun li kitabil bayan li Abi Amr Addani. Naam. O yi o asa yama jam'uhu dendingol deftere nde o jofoto ɗo ko nazimatu zuhur yama koy jam'uhu dendingol nazimatu zuhur yasfu fillahi laaɓana Allah subhanahu wa ta'ala yama ko rendinta ko wallifto ko laaɓana Allah subhanahu wa ta'ala firti o jortima ko woni gollude ko woni wallifade ko woni windude ko o jortima nde Allah subhanahu wa ta'ala labbinantamo dum ha laaɓa wona hunde nde ganduɗa waɗirande tan sabi Allah waɗiraka yengo waɗiraka yo tini yo heɓe hen daraja ala o waɗiri tan ko Allah subhanahu wa ta'ala asa ɗum woni ko yama jam'uhu dendingol deftere nde yasfu laaɓa fillahi wonande Allah subhanahu wa ta'ala yama dendingol ngol laaɓana Allah subhanahu wa ta'ala goto taw ko Allah tan o dardi weluya muɗum goɗɗo ala hen idan ɗum woni asa jam'uhu yasfu fillahi wala yakunu li ahadin minhu nasibun wa naf'uhu yurmende walla wa naf'uhu nafore deftere nde kadi idan o jortima gede ɗiɗi o jortima gedel gadanel ko rendinɗo ko wallifiɗo ko laaɓana Allah subhanahu wa ta'ala o jortima kadi naf'uhu nafore deftere nde kadi ya hubtudina yimɓe fof keɓa hen nafoore tawa wonata tan ko ɓe zaman ɓe o wondunoɓe ko ɓen tan keɓata hen nafoore walla kanko ala nafoore nde hubtudina kanko heɓa hen almuɓe makko ɓe wonɓe zamanu makko ɓe e arɓe caggal ɓen ha enen ko e meɗen o ñaguima Allah yo Allah hubtidin nafoore deftere nde yimɓe janga ɗum paama ɗum bi ruhmahu sabi yurmede makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗanmo ɗeɗo geɗe ɗiɗi bi ruhmahu sabi yurmede makko ay bi rahmatihi so tawi ɗum ɗo gasanimo Allah subhanahu wa ta'ala nafoore deftere nde hubtidini ɗum bi ruhmahu sabi yurmede makko so waɗi ɗum so golli ɗum kanko Allah fa yashfi o sellina min ad-durri ga lor majjere lor jahalu Allah subhanahu wa ta'ala bamtira ɗum sababunde ndeɗo hunde idan o ñaguima Allah yo nafoore deftere nde hubtidin sabi yurmede Allah subhanahu wa ta'ala o ñaguima ɗum Allah beela holɗum fa yashfi ha Allah subhanahu wa ta'ala itta e yimɓe majjere gandal ay idan fa yashfi o sellina min ad-durri ay min jahli من ضرر الجهل الذي بالناس في علم الآي أو أي حول علم الآي إذا عندك عسى جمعه في الله يصفو ونفعه يعم برحماه فيشفي من الضر على الله فيه عمدتي إذا على الله كوي الله عمدتي ونمتوغني على الله كوي الله فيه دفتر عمدتي ونكو توغنيمي على الله عمدتي فيه إذا كو الله غوت سبحانه وتعالى ونمو توغنيمي امودم عمدتي توغنو غلام على الله كو الله فيه دفتر إذا كو الله غوت ونمو توغنيمي e wallifade nde ɗo deftere wa tawakkuli ala Allah fihi umdati
wa tawakkuli ko ni kadi bakkilogol am koye Allah subhanahu wa ta'ala goto Allah goto woni mo tugnimi Allah goto woni mo bakkilimi e muɗum wa minhu ko e makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala ghiyathi ndardumi faabuya kadi ndarmi ɗum tan koye Allah subhanahu wa ta'ala mi ndardani ɗum hay goto wa minhu ko e makko tan kanko Allah ghiyathi ndardumi faabuya wa huwa kanko Allah hasbi woni keɗɗomi woni jonɗomi madad dahri ay tula zaman madad dahri ay juutugol zaman dendangal zamanuji Allah subhanahu wa ta'ala goto woni keɗɗomi woni mo ndardumi keƴal woni mo ndardumi yonirede idan eɗen ñaagi Allah subhanahu wa ta'ala enen yo Allah newnan men tugunogol meɗen e bakkilagol meɗen e ndardugol meɗen faabuya fof wonay Allah subhanahu wa ta'ala eɗen ñaagi Allah kadi yo Allah heƴ men e oɗo aduna yalla waɗ golle meɗen kadi jaɓade yo Allah wele en ɗoɗo aduna wele en kadi to lahara e ñalawma mo ganduɗa ala ko nafata so wona tawa welu ya Allah subhanahu wa ta'ala subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk inchallah eɗen jiiɗi wadde ɗo kadi ta'liq seeɗa ɗo al imamu Shatibi wino wa qad ullifat fil ayi kutubun o wi defte kewɗe ballifama e ilmul ayi ɗum kanko e zaman makko kono noon enen kam ko keɓɗen andude defte lolluɗe tan kam ballifade e ilmul ayi ko yiya ene jange sa rettima e mahtutatuji a yiyan defte ha keewa kono noon kay ko yiya tan kay ko jangete ko lolli ko deftere dani nde ɗo wiyande nde albayan li abi amr addani hay nde ɗon weɓani yiide saka heɓde albayan li abi amr addani aljabari goto e kadi mutaqaddimina en ko e ganduɗa kontede ko e almuɓe al imamu Shatibi ɓeɗo kadi jangtanama deftere mawde e ilmul ay kono ɗeɗo geɗe ɗeɗo fof kam hasaba ilmi min keɓani yiide ɗe nam amma noon kam mutaakhirina en defte kewɗe kadi ballifama hen ene jeeya e defte ballifaɗe e ilmul ay taw ko defte gandaɗe jangeteɗe deftere al mutawalli onon jogi hen nafmu ko ni kadi al faraid li Abdul Fattah al Qadi ndeɗo kadi jangtima adaduji ɗi fof ko ni kadi def Mauritanaɓe kadi ballifima hen ha yoni kañum ene jeeya e ɓurɓe wallifade e gandal ay ɓurɓe kadi jangude gandal ay naam ɓe ballifima hen ifradan wa jam'an fof ɓe ballifima hen ne jeeya e wallifiɓe hen defte gandaɗe jangeteɗe deftere al wasail li Muhammad Abdul Wadud ibn Abdul Malik walid hamme jeeyaɗo e qabila wuladu beri oɗo wallifima hen deftere ne yafodde 400 beyt o jangtima hen adaduji jeeɗiɗi ɗi fof ɗiɗo adaduji jeegom ɗi kalɗen ɗo e al imamu Shatibi o jangtima kadi al adadul himsi o jangtima dendagal luure garɗe hakkude majje o jangtima fawaidiji goɗɗi ɗi ganduɗa garani e nazimatu zuhur joni noon ko deftere jusde jo goɗɗo ne wallifima hen onne ko Mauritanajo al Jakali non de lolliri ne wiya nubdatu tahrir fi addi ayil madani al akhir sammaytuhu bi nubdati tahriri fi addi ayil madani al akhiri oɗo noon ɓami tan ko al madani al akhir wonno defte warti fof hande ɗe jogiɗen ɗe se on ƴeewi rewi ko e al adadu mo ganduɗa ko al madani al akhir defte warsi fof ndewi ko e madani al akhir koni kadi defte hafsi fof ndewi ko e al adadul kufi defte masahif qaluna noon tabaji gadani ballifanoɗi to libi ɗiɗon ndewi ko e madani al awwal teskiɗo fof ma taw luure kala ɗo ɓe lurno tawan
waɗan hen ɗum ɗo mulahada. Idan defte masahif hande no woruno rewi koye al adadul kufi, defte masahif warsh rewi ko e al madani al akhir. defte kadi ɗe ganduɗa ballifaɗe e riwayat qaluna to libi tab'aji gadani ndenɗi rewi ko e madani al awwal. joni noon hunde nde ɓe canjiɗe e mbadiji kewɗi. ewo kadi ko ni foti ni seren ɓe mbi kala kay jiɗɗo wallifade mushaf foti rewde e ayeje muɗum tan ko ayeje foti rewde koye adad mo ballifanaɗo ɗum o. idan seeɗen jiɗi windude joni mushaf bi riwayati duri an abi amr al basri poɗɗen rewde koye adadu al basri. en potani windude mushaf bi riwayati duri an abi amr al basri mbaɗanen mo adad al kufi fewani ko ni kadi warsh fotani hokkede so wona taw ko madani al akhir walla madani al awwal. goto e mabɓe kam la budda hay sonno noon serenɓe ɓuuri gardini ko al madani al akhir illa abu amr addani kanko ardinanno ko al madani al awwal. sona ɗum al jumhur ala taqdim al madani al akhir wa bihi al amal. idan a tawan ko ɗum ɗo kadi woni ko teskete hay ru'usul ay garɗi waɗede taqlil ɗi fof rewa hen ko e madanil akhir. onon ibnu barri winoto illa ru'us al ay walla duna ha'i ru'usul ay. idan ay ne jogi fawaiduji kewɗe no jeeya hen teskade ru'usul ay. aywa naam. idan kala rawi mo jiɗɗen windande mushaf eɗen poti rewde e adad ɗo jeeyaɗo firti so tawi ko kuufi ɓamanen mo al adadu al kuufi wa hakada fil baqi. naam. ene jeeya hen kadi wallifiɓe allah mbiɗen nubdatu tahrir fi addi ayi al madani al akhir. oɗo haala tan ko al madani al akhir. nazmu o ko hedde temedere beytol ko nazmu noon tiiɗɗo karfeje tan mbaɗaɗe hono no ummaje ni. nazmu kam tiiɗɗo kono ko e nazmuji lolluɗi janggueteɗi morsani ene wiye nubdatu at tahrir fi addi ayil madani al akhir lil jakani. kanko jangti hen ko nokkuji ɗi al madani al akhir lurdi e adaduji keddiɗi ɗi fof. kono noon o wiyata oɗo limi ɗum kada walla oɗo limi ɗum kada. ala nokkuji luuraɗi ɗi jomiraɓe adaduji ko luuri e muɗum ko o jangto ɗiɗon nokkuji. o jangto almadani al akhir ko limi ko limani ko kono taw woɓɓe ɓe limi ɗum o jangto kelmeje ɗe. kono noon o haalata haala limtuɓe ɓe. sa yi tan kay kala kelme mo addi andu oɗo kelme koye kelmeje luuraɗe ɗe. so yima almadani al akhir limtimo firti ma woni tan ko madani al akhir goto limtimo walla ene woodi wonduɓe makko. so tawi kadi o addi kelme o wi madani al akhir limtanimo andu ene woodi limtuɗuɓe mo heddiɓe ɓe jeeyaɓe jomiraɓe al a'dadu en ɓe. oɗo wiyete nubdatu tahrir fi addi ayil madani al akhir. deftere wonde nen toon kadi mortannajo ene wallifi ɗum mo hamda hid gandiraɗo ta'lifaji muɗum kewɗi e gandal qur'an fi rasm wa fi dabti wa fi al qira'at wa fi al wuquf hay safinatu naja al hibtiya kanko nazmi ɗum. idan ko neɗɗo gandiraɗo jaɗɗo jungo e wallifade fi ulumi al qur'an mo hamda hid. oɗoni ene jogui hen deftere ende wona hedde 150 beytol. ndeɗon kadi ene jogui mise. ndeɗo noon fof ɓuuri sarade, ndeɗo ɓuuri jangede hay e fuutaji he fof ko ndeɗo jangata. ɗum woni o wallifi o winde ko wasilatun na'il. ndeɗon kadi o jangti tan ko almadani al akhir. kono fa'ida mayre kayre o jaggantoma ayeje kala simore o haalanma ko ni foti. o haalanma kadi simore nde ayeje sappo o wima fuɗɗode simore nde ha kada ko ayeje sappo ɗon ha kada ko ayeje sappo o ha kada ha simore nde fof gasa. wadde sa jangi wasilatun na'il sa welama aɗa wawi windude mushaf tawa adi tubni e ndeɗo
e nde ɗo deftere kala simore ganda ayeji muɗum ganda to haaɗi ngati hokkirtoma kala simore ko sappo limtanma ha ayeje ɗe fof gasa wa hakkada idan endi jogui fa'ida no fewi ko kayri heewi janggede e fuutaji he hay Mauritanie kadi endi jangge no fewi idan ɗum ɗo ko jinnoɗen wadde ta'lil seeɗa ko fate e defte ballifaɗe e gandal ayi dan eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala Allah newnen en faamu Allah waɗ golle meɗen kadi jaɓade subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk